yang kawo yang tande tane kapata legimen jilhanga tago materi bangkata kangarnam legimen nai pilla chasa chapata sirinke materi bangkata kangarnam legimen nai pilla chasa chapata sirinke
Sénégal moom xam nañ ni Niger atom bi Guinée et puis peuple bi Sénégal moom xam nañ ni Niger atom bi Guinée Afrique Asie Europe Amérique
o seetan premier musidɗo Aboubacry a jarama ko idi fof ko yettudema e garangal ma e ɗiɗo ñalɗi final Ligue Seyba 2013 emin jetta on onon fof dariɓe hen waɗɓe hen juuɗe mumen to banggue ngalu waɗɓe hen kadi balle mumen guilay wajuji hay fof kañum fof ɓe mbiya ɗum jarama guila e Ligue Seyba noon ha yetti to noccot kala hen baɗɗo hen soutien muɗum matériel et moral en mbiya ɗum jarama ko andinde yimɓeɓe henen tan ɗum ɗo ko hunde dumede hitande fof eɗum waɗa ko wona ɗum koko fati a min hooram Mamadou Demba Ba walla Doro Koudiyel no rendo go andiri sikki ala Mamadou ko naranki naturellement ko non woni ko Allah waɗi ko narankagal narankagal noon ene tiiɗi ne metti ene muusi teŋti noon e leydi meɗen Mauritanie narankagal muusi no fewi ɗo tawno so tawi a woni naranke gila e rendo meɗen go hen wonno yirete so tawi a woni naranke taw notta koye wonɗen kinde aɗa jogo caɗele aɗa daña hen perkitine caɗele ɗo mbayi leydi par rapport e wonɓe bandiraɓe kono tan so tawi koko halɓare mbiyata ko pelliɗɗo anani nde tawno hande narankagal wona huyiragal wona fijirde wona borjede wonko ɗum nafata no fewi won darde mawde ɗum jogui e nder rendo meɗen ko ɗum addinimi jogade min cuusal ha joni wonde narankagal gonga ni narankagal ngal ko ngal narankagal ngal ganduɗa woɗɗani walla yaajani ngal ɓuuri hadde koye nokkoye tengtiɗo e wuuro Ligue Seyba kamɓe fof mum gandiri kadi mbiɗo welti hen no fewi nde tawno ɗum walli e banggueji kewɗi banggueji fanno pinal to hande mbiɗo walliri sukaɓe no fewi ewa to banggue narankagal to aussi ɓe ɗiɗi gollade hen ha ɓuura ɗo hen heddoto kono mbirumi narankagal e ngal tiiɗi koma joomum jogo wonɗin possibilité ji woni hen moyen ji ewa ɗen gandi hande hunde foof no satti so tawi a ƴeewi hande ko taari kam ɗo comme matériel ko ɗo hen ko kala hen ko heɓa ko ɗum caɗele ko gueɗe cattuɗe tiiɗɗe hebde ha ɗon wawi hadde kadi ko erago ngo beddotomi e kala ɓesgu Ligue Seyba sukaɓe Ligue Seyba fof to mbawi wonde wonɓe noccat wonɓe ɗo e nder Afrique wonɓe Europe kañum fof nde ballata min e ko min gone dow muɗum ko hen ballal ngal noon ballal moral fof no moƴƴi ɗum mi jorto ko wona ɗum ko kadi ko ballal matériel anani saabu hande ɗo so tawi mi jooɗima mi ƴefti oɗo guitare électrique meeɗi juude mbiɗa jogo e neɗɗo no yiɗo ko wadde mi accompagné taw ko guitare électrique o tan joguimi kanko yahata e courant mbiɗa yiɗi dañde guitare hayso ko guitare goto soit ko semi électrique walla ko nandi hen taw kanko aussi ko jahoy courant wona sifaji ɗiɗo guitare uji sèche ɗiɗo guitare joni gonɗo oɗo sara ko guitare sèche ɗi jahata e courant aɗa wawi waddirde répétition walla jonde tan hakkude yimɓe kono so wonti ko waɗa joue en public walla ko nandi hen ko alay saago jomum jogo guitare mo ganduɗa aɗa branche ɗum e courant kadi hande alhamdulillah bil alamin neɗɗo sukaɓe nan ɗo jiiɗi wadde narankagal ene jofti hen minnene mbiɗen wallodiremoɓe beele jangguinteɓe ɗum ɗo ko mbawmi ko seeɗa mo gandumi o henene mi hokkat par ce que min jii nafoore seeɗa mo gandumi oɗen hande o dañi nafoore ha heewi ɗo hen e Ligue Seyba jokkodiral han no jokkodiral e sukaɓeɓe pelle sukaɓeɓe foof ala fette hande nimi liggotta ko on toon banggue e ala ko waɗi ɗum sona narankagal ngal ko ɗum ɗon tan mi hokkimi on ɗon fartange ɗum waɗi mbiɗa yetta hen Allah mbiɗa yetta hen jinnaɓe mbiɗa yetta hen aussi sehilaɓe ɓe ganduɗa kañumen mbaɗimi poussé ko wayno an Doucouré ko wayno Abou Oumar Kane en ko wayno Aliou Yero Ndiaye en Abou Moussa Diop en e ko nandi hen ko kañumen tigui mbaɗimi duñimi ha jettimi wonno ko kañumen cusnimi ko guiɗaɓe ko sehilaɓe donc onon bandiraɓe kala joguiɗo bawɗo ene ñaaga
min ñaaginde tinnuɗo walla mi on ɗon bange ko bange spécial ko ñaagotomi ko dañde guitare mo ganduɗa ko bawɗo branchade e courant soit eɗen mbawi wide guitare semi électrique walla ko nandi hen ɗum ɗon ko noddango walla ko erango mo mbaɗanmi faade sukaɓe lycée naɓe kala toɓe mbawi wonde ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wono jogui bangue narankagal to mbiɗa haala noon ko wona ɗum ko emin jogui ɗo pelle ne mbayi leydi pelle hitande foof ko liggotoɗe ko pelle liggotoɗe e fanno pinal fanno pinal meɗen kuftidingal gueɗe fof ne mbaɗe hen kadi mi eto ko haare tawno aduna o hannde koko yultodiri sukaɓe hen hannde jeeyata tan ko pine e aadaji janani ɗum ɓe jeeɓata nde téléji e internet uji e ko nandi hen ɗum ko jeeyata minenne min eto haɓade gam ko meɗen ko wasa yolade saabu hannde yeɗɗo ne cukalel so tawi a honginimo ɗo wanga o wawa amde kono so tawi a waɗinimo mbalaka walla a waɗinimo musique aji ummiɗi toon to leyɗele turkoɓe taw to omo e amde taw on wanga o andano wiyete ɗum ɗo ko wasde pinal muɗum ɓeɗo gueɗe foof goni koye ñengade hen ko alay saago yimɓe daro mbawa andinde sukaɓe eɓe jogui culture eɓe jogui koɓe goni ko yoɓe goni ɗum caggal ɗum ɓe uddito no Abdou Diouf wiyano ni Abdou Diouf wi avant de s'ouvrir aux autres il faut s'affirmer d'abord ko ijinde aɗa uddito yimɓe hettiɓe a andat hoorema d'abord andu hoorema sa andi hoorema ha guese nden udditoɗa e leƴƴi keddiɗi sa udditimani sa yeehi a yolta to majjirani tawno aɗa andi hoorema kono so tawi tan koko lundi ɗum woni le contraire so waɗi so tawi yeehi kewɗa ko yolade hannde noon ɗum woni ko huula to banggue sukaɓe to tawi ɓuuri hen hewde kañumen mbiyata pini men ɗe aadaji meɗen ɗi ko bonni puyɗi ɗum ɗo ene kersira bon jeeɓata ko heddi ko ɗum noon ɗum woni haare tigui tigui nde min dari ɗo hannde nder lycée kam ɗo tomin poti tomin mbawi ko ɗo min puɗɗoto haare nde ko ɗo min kaɓate haare nde gam andinde sukaɓeɓe wonde pinal ngal ko ɗum faala yimɓe hen en tinno hen donc musidɗo Abou Doukouré ha joni mbiɗa wima Allah jarama yo Allah e moƴƴere e oɗo déplacement mbaɗɗa guila Nouakchott arde taweji ɗiɗo journée ji culturel mbiɗa yetta kadi sukaɓe men foof wonɓe to télévision national tengti e makan mbiɗa yettamo no fewi mbiɗa yettamo e darde makko kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ene waɗimi soutenir moralement et matériellement nde tawno pour hollirde ɗum ɗon o notti kam ha garmi télévision o holliti kam wonde vraiment mini makko gondi kala ko mbawmi wonde ɗum noon mbiɗa yettamo mbiɗa jarama kadi mi yejjitani soutien makko mbiɗa andi ɗum jamma ñalawma heddoro noon ko hannde Allah waɗimi ko Fouta ga henen siɗo kono tawde yimɓe ne guuri ala caɗele so Allah jaaɓima ma foof koye kala yiiɗa waɗe hen ma won kono ɗum ko sukaɓe noɓe télévision foof guila e technicien ji ha électricien ji e foof kamɓe fof noɓe didorno mbiɗa salminaɓe mbiɗa yettata kadi mbiɗa jaraɓe yoɓe gandu kadi min belte golle ɗe henne nde tawno so tawi ande yiiɓe télévision national tan yiyat hen lycée wona e gueɗe banno ɗum ɗon ko fierté ene weeli min no fewi mbiɗa yettaɓe Abdoul en Doukouré en ceerno Baro Abdoulaye Mamoudou en Mamoudou Kane en kamɓe fof noɓe didorno kala mo jejjiɗen hen kadi yo yaafo en kono wona kam ene foof eɗen calminaɓe no fewi e inde aussi sukaɓe lycée foof fedde Timtimare fedde ADCSL fedde wiyetede génération active crew ɗeɗo pelle foof hannde ko pelle dari kadi kañumen gollotto so vacance o ari hay goto gollotama banggue muɗum minen fof min jidodiri minen fof gollotto minen dokkodiri junggo ɗum noon wonde ko yettere alhamdulillahi rabbil alamin yoɓe tinno kala koɓe mbawi aussi kala koɓe mbawi wallidde sur tous les plans to mbawi wallidde foof soit soutien o ko moral walla ko matériel emen cohli kala miijoji muɗum o wondirum no tinnuɗe ballodiren e miijoji ɗi beele ma en mbawa yettade pandale meɗen nde henne ɗum noon Doukouré ko ɗum ɗo wonno ko Mamadou Demba Ba Doro Kudien joguino comme nottan walla message faade sukaɓe meɗen to mbawi wonde foof Allah jarama on jarama merci